weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to mbagna to windinga to feralla to haymedda to dabbe to dabbana to ñabina to jawaldi to tampidaro to lewe to buubo awdi ko on takkusan juuɗa ha e nder galle ceerno Abou Diaba Sow to Belila Gawdi ha to galle Mamma Ifra to Gurela Cooga e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie commission halfinaɓe ko fati rewidade caɗele tuɓoji caboto nder leydi he ɓe kolliri tigui wonde yimɓe ɗiɗo mbasi pittali mumen taw ko sukaɓe e nder pont goto tawateɗo e nder mo kaɗɗa mo magama to leydi Sénégal ko ñande 15 lewru août hôpital Dantec uddata ha laaɓa kay caggal nde golle fayidinde poti golle toon ɗum noon hollirama machine aji kewɗi ha tengti e machine thérapie o koko egginte hôpital o nawete hôpital Cheikhoul Khadima mo Touba to leydi Mali colonel Azimi Koita o ardima cérémonie dokkirogol faade armée leydi ndi avion ngaji guerre wondude hélicoptère uji e radar uji e matériel kewɗo ummiriɗo e leydi Russie to kabaruji men joolam jaɓeri ma jaa ha to leydi Afghanistan to Ukraine ha to leydi witende Monténégro bisimilla mone kerki hotondirte joni piren pacciren kala rafi mon jiiɗa ene jogii lekki kene safra ɗuma gorel teya ko haako moƴƴo iwru ken to koridinoro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel teya ko haakono haako wargani a wulna ndiyam ma ha wulan juppa hen aɗa yara no wirani joni keɓa hen cellal ɓandu maɗa gorel teya ala hewan ala effet wattama haydara a yarat tan aɗiya ɗaɗima cukkiɗi ina cukkito an joguiɗo koyɗe musoje koppi musoje keeceji musoje AVC jogui caɗele cardiaque mo ƴiƴam heewi e nder ɓandu mum taw dogata ko nonne kadi joguiɗo sukara e nder ɓandu muɗuma caɗele gorago ɗaɗi cukkiɗi sa jokkodire gorel tayya joni keɓa hen ko laaɓi sa yiiɗi hebde hen ko laaɓi janggana hoore maɗa jahata koto site internet mo gorel tayya mbatta ko www.goreltayya.com so tawi koto leydi Mali gonɗa Nioro jokkodirta koye Dawouda Sare onon jooɗi koto Nioro mbatta ko 72 68 11 54 so tawi koto leydi Gambie jokkodirta koye Koddanene Abou Bah 282 29 43 so tawi noon koto leydi Sénégal 77 428 85 88 jokkodirta koye biyeteɗo Amadou Thioban on noon koto Jambe so tawi koto États-Unis de Amérique ko Abou Sow Kawral Fouta business plus 1 34 77 01 56 77 so tawi koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe mbadden dando faade Gurela Teya kettode kabaruji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen gone hoyre-biir 13 lewru juko hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi kabaruji men e ɗemgal pulaar e sowta he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah ene nanggani en karallagal ha mbawon yiide en to banggue YouTube ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah ko adi kabaruji men e ɗemgal pulaar noon eɗen kabra dendagal bandiraɓe tawateɓe e nder wuuro ñabine e ko taari ɗum kala wonde yooɓe gandu hono musidɗo men mo kewɗen ha
haalde haala mum kala saha hono docteur hono ceerno jibisi ko laabɗo reedu malaɗo woni newiɗo sanne oɗo saha joni omo tawe to wuuro ñaabina hay sinno tawi ko cuuɗiɗo mbaɗa andina bandiraɓe kam yo tinno yo mbat feere jokkodira e makko mbawa hebde ko jogui ko saabu ko neɗɗo malaɗo woni ha tenti noon e wonduɓe rafiji taw ko tampinɗi ɗumen no fewi jokkodiri e ceerno jibisi tawteɗo e oɗo saha joni e jillu mum to ñaabina kala jiɗɗo jokkodirde e makko noon numéro makko ko 47 22 80 84 en calminimo noon kanko musidɗo men ceerno jibisi de passage kabaruji men ɗemgal pulaar koto leydi Mauritanie pudorɗen teskama noon jamma hankyo tuggitana 23h30 walla mbiyana 0h ha yetti salatu woni 6h subaka toɓo hewgu ndiyam sami e nder wuro nakcota lamro ko leydi Mauritanie teskama noon subaka hande o yoga e leeɗe e yoga e beddaji ha tengti noon nokkuji to ala goudron circulation ene gamutini no fewi ne metti no fewi ko beeli ndiyam yoga e leeɗe hande yetta ɗum ko wayno 5e 6e cité plage ha to basara kala ɗiɗo nokkuji yetta ɗum hande ko caɗele mawde no fewi Allah e beeli ndiyam yoga e galleji kadi teskama nanni ndiyam walla ciyi ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie puɗoɗen commission halfinaɓe ko fate rewidade toɓoji e nder leydi Mauritanie ɓe kolliri tigui wonde ñande alkamisa 1 lewru juko hitande ujunnaji 2022 gonden ɗum wonde kay teskama e nder Muqata woni nder département mo Maqama ene tawe e nder région de Gorgolo e nder to po on hollirama sukaɓe ɗiɗo jolima toon hen mbasi pittali mumen ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen leydi Mauritanie e banque mondial tawi ko catala bitengal IDA ngal banque mondial woni association internationale pour le développement ɓe cifodiri ñande talata ɓennuɗo sifande mawde no fewi nden sifande noon konde 30 millions taw ko haalisa dollar so weccitama e uguya ene hawray 1 milliard 130 millions taw ko haalis uguya e limore sere nde oɗon haalis noon faati ko wiyete financement des politiques de développement e nder leydi he ko ngolɗo watti laabi lawol tatiɓiwol noon woni 3e opération d'appui budgétaire wonande leydi Mauritanie yidde ƴellidde secteur privé et technologie numérique wondude capital humain to banggue Mauritanie noon sifande nde ko Ousmane Mamadou Kane kañum woni ministre des affaires économiques et de la promotion des secteurs productifs to banggue banque mondial noon ko debbo biyeteɗo madame Christiana Isabelle Panasco Santos kañum woni joɗaniɗo banque mondial e nder leydi Mauritanie kañuma siifi nde ɗon sifande o holliri noon malgré caɗele ɗe covid-19 woni covid-19 handi windere nde kala haɗani leydi Mauritanie darimana dole mum ponno wawde tambade faggudu leydi mum o holliri kadi oɗo saaha joni ko fati leydi Mauritanie ko croissance moyenne mum ene qime ha 5,8% IDA ko catala banque mondial ngal tafa ko gila 1960 ngal dari noon ko haɓade basala e ɗoftude leyɗele do folle tawteɗe nder windere nde kala beele ɓe mbawa ƴellide ɗumen koppereje kala saaha gam yidde ƴellidde faggudu ɗen leyɗele ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen yena ha to tekan ene tawe to worgo ɓaƴƴo hirnangue leydi Mauritanie ɓe keeɓi ko wiyete central pompage hydraulique tawi ko solaire on ko pompowo ndiyam wawde rosde guese mabɓe e jardin ngaji mabɓe wondude pharmacie communautaire newnande yimɓe wuuro ngo ha tengti noon e miskineɓe to banggue safruji ɓe keeɓi kadi ko wiyete jardin ona jardin noon ɓe nehata hen ɓe lorata hen ɓe awata hen ko leɗɗe taw ko leɗɗe cafroje woni ko wiyete plante médicinal ɗeɗo gueɗe tati kala noon payidinde ko ɗe keɓira ti koye darde ɓesgu satala ɓesgu leydi ndimgal ɓesgu wuuro ngo bitegal AST woni association santé de Tekan e ballodiral ɗeɗo cata ɗiɗi catala bitegal akafi e catala bitegal actim woni association contre la tuberculose et les maladies endémiques ɗeɗo cate ɗiɗi noon gollodiri koye mbiɗena koye catala kamɓe tekannaɓe bitegal AST woni association de santé de Tekan nokkuji tati ɗi kala ɗi noon ɗi mbaɗama inauguré yesso des autorités administratives e ko wayno yesso maire mabɓe e maire mo yonde yesso maire mabɓe e yesso député
miije mabɓe wondude e yeeso hakima diwano nokkuji ɗi kala noon hollirama tigui donateur uji mabɓe kollidiɗo nokkuji tati noon koɓe prémaji tawi mbawi yettade to ɗe jetti ɗo ene qime ha 226 607 taw ko haaliss euro so weccitama e uggoy ene hawra 8 millions 559 780 780 émiri taw ko haaliss uggoya e limore hesere nde ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar sen ummima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paɗen daddiɓe ɓe police commissaire ɓe commissariat central mo Saint-Louis e gardogol commissaire Mamadou Tending ɓe pawi juuɗe mabɓe noon e sappo e jeenayo sagata wonnoɓe ɗanne suuɗeru ɓe keeɓino fartange noon ɓen ɗanne suuɗeru yinnoɓe yadde to leydi Espagne ɓe keeɓino noon fartange laana mabɓe yehino tigui ha e nder maaje kaɗe ɗe leydi Maroc caggal ɗum ɓe majji laana ka majji ka heɓiti ka arti ha e tufde de Saint-Louis ko ɗon tigui ɓe mbiya teɓam kamɓe sappo e jeenayo ɓe kala koɓe worɓe hakkude gambinaɓe wondude e ni hakkude gambinaɓe e Sénégal naɓe tawama noon hen ɗiɗo ko ɓeɗon goni capitaine bateau o ɓe nanga tigui ko ñande sappo e ɗiɗi juko gonɗen ɗu sanga 3h du matin ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen colonel Baydi Ba kañum woni directeur des eaux et forêts o yaɓɓi koyɗe makko o yeehi ha to parc géologique mo Anam to kullana ladde kew kono e oɗo saaha joni to moftane ne ha toon nayi mo yaadi noon e général biteɗo Mor Seck kañum woni brigade de la brigade nationale de sapeurs pompiers nayiɓe toon noon ko yidde wadde visite parc o caggal nde toɓoji kewɗi ndiyam camno e nder leydi hen kene wona yontere joni yimɓe hewɓe noon kollorino oɗo saaha joni ne kaala wonde parc o ko jooɗiɗo kullon ladde kew kon tawate kono hen tawe yole oɗo saaha joni ko ɗum ɓeydi nawdeɓe toon ɓe kolliri noon e oɗo saaha joni wonde parc o tawetake e yoleru kadi kullon tawate kono hen kala kullon konne hiisi kulon kon kala o holliri e kono kisi e oɗo saaha joni ɓe kolliri noon wonde systéme wonde tigui parc o ene jogui ko wiyete systéme de pompage eɓe mbaɗi hen moto pompoji tati ɗina moto pompoji noon so taggal ko toɓo so tooɓi e kala waktu ɗi mbawi tirade ha kene ujunnaji ɗiɗi métre kibe kala waktu e nder waktuji capanɗe nayyi e jeetati woni e nder balɗe ɗiɗi so tawi waktu hay sinno zone o heewi ndiyam eɓe mbawi fooɗade ha kene qime 90% e ndiyam tawateɗe gam toon ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni malgré plainte contre X mo lonage dépose no wadno kay caggal nde tawno caniveau ji mabɓe taw ko réseau caniveau ji ndiyam toɓoji mo Thiès caggal tawno wadno saboté sakuji mawɗi teeri mawɗi baɗaɗi channel ha heewi ne sukka nder ɗina caniveau ji gam yidde kay hadde ndiyam yaade caggal nde ɓe portuno plainte beele waɗɓe ɗena gueɗe ene mbawa teɓede ndewne lawol joni kadi ko hollirama tigui ɗum wanno ko ñande jamma joyyi ene wiyata jeegoma lewru août gonɗen du to leggal bitegal jam guena e to leggal bitegal sampate ene tawe e nder commune mo Thiès to banggue funnague joni kadi ɓe kolori ko gueɗe baɗini hen walla ɓurɗe ɗo bonde kañum tigui teskam ñande alkamisa heccanki o ɗum noon waɗa koto tiwa won caggal noon ko tiwoji ɗina tiwoji tirotoji ndiyam toɓoji tawa kadi ko nawoji ɗum ha to wiyete bassin de rétention tawa tigui ne mbaɗa tigui jasiji ne jambe ene calka ene coppa ene bonna no fewi ne mbaɗa saboté ko conduite ko ɓe kolliri ɗon ko conduite biteɗo anaconda on tigui tawa ene soppa ñande alkamisa sappo e goho lewru août hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi sanga 19h45 minutes woni 7h45 minutes kikiɗe ko nden tigui ɓe tawi ɗum soppa coppugol musgol no fewi to zone biteɗo Kermesara gueɗe baɗini noon ene ɓeyda tigui yo layru wonde ka yoga e guure e yoga e leyɗe tawateɗe nder leydi he saabu kadi oɗo saaha joni galleji kewɗi nana mbi dakka ndiyam joom galleji ɗi noon ala to mbasi so wona e Allah e ɗiɗon machine aji ɗiɗon tiwoji poɗɗi tirade ndiyam beele ndiyam ne wawa ustade galleji mumen siftini ɗon kadi en 2021 woni rawane ko gueɗe baɗini kadi mbaɗa to nokku to ɓe mbiyata Zarga montagne to Rufisque e en sara sorti autoroute à péage ɗum noon hollirama tigui ko sakuji cianal mawɗi no fewi tawno ene cukka e caniveau ji to Pikine ha to zone Kermassar kala ɗum foof noon ko yidde hadde ndiyam ɗam wawde yaade ha no hannirta ni ONAS noon ene eri dendagal Sénégal naɓe kala tinnoto mbatta fulla mbaɗa fayida koye men ɓe eriɓe ɗumen eko wiyete civique ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni ko ñande sappo joyya lewru août hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas o lewru août gonɗen dow ko nden tigui hôpital Dantec uddata dame muɗum caggal kay ko golle payjinde jiiɗi golle toon gam yidde garditinde hôpital o catala bitangal JM woni direction des infrastructures
de l'équipement et de la maintenance ɓe kolliri aljuma hanki o wonde machine hôpital mo Dantec on de machine ɓe kolliri tigi wonde juma hanki o wonde machine hôpital Dantec o taw ko baɗirteɗo ko wiyeteɗo radiothérapie on noon ko nawteɗo ma nawte to hôpital ma nawte to hôpital kesso biteɗo hôpital Cheikhoul Khadim mo Touba ɓe cellani ɓe noon hewɓe hutorade o goɗon radio kala ko toon patinte so tawi ko liri noon kala ko fati noon e ɓeɗon taw koɓe cellani rafiji cancer e waɗo machine aji ƴeewoɓe ko fati cancer ɗin foof noon nawtete koto hôpital Dalal Jammo Guédiawaye ɗum noon woni tigui mette mawɗo no fewi wonande ɓen ɓe cellani e ɓe ñawraɓe ɓe kala ɓe kolliri hen mette mabɓe no fewi gollotoɓe hôpital Dantec o kadi ko noon kadi kolliri hen mette mumen hono ministére de la santé ɓe kolliri noon wonde ɓoyata ma laamu ngu waɗa ko wiyete schéma hollirde kay wonande dendagal ɓen gollotonoɓe nder on hôpital mo Dantec poɗɗo uddede kay ha golle mum gasa maɓe kolle mone mabɓe kala holto foti fatude ha nde golle ɗe gasi kala ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal seno mima Dakar jena to Ziguinchor jabboɗen musidɗo men sehil men Amadou Issa Kébé assalamu aleykum rahmatullah nangal hettotoɓe Weltare TV kabaruji garanɗen ɗo e nder radio e nder Ziguinchor holi ɗum ɗo ko marché tillen duuɓi 4 ko sumi fewde joni ina wayno commerce ji ɗi gulli luuki ɓe mbi kamɓe de ɓe goni hande koye e dow taliji ɓe ngala ɗo goni ɗum noon nde marché ɗe sumi nde ina wayno Abdoulaye Boun Dion kanko wonno premier ministre o yaɓɓino koyɗe makko ari ha ɗo o wi ɗo e lebbi jeeɗi ma marché ɗe feew président de la république kañum ne yaɓɓi koyɗe mum ari ha ɗo henna wiɓe ko ɗo e lebbi jeeɗi ma marché ɗe feew ina wayno Anta Pourno o mahi noon nana darti golle ɗe jahani hay nokku ɗum noon eɓe gulli eɓe noddi président de la république konngol mum ngol winongol yo waw daranade ɓe hen hande eɓe gani no fewi sono mima ɗon jeyeten ko to e Sédhiou eɗen gandi journaliste biyeteɗo ma Jambal Diagne ina wayno waɗi attaque ministére mabɓe biyeteɗo Abdoulaye Diop ko kanko woni maire Sédhiou ina wayno wiɓe liggaki président de la république ko liggi Sédhiou ko haaɓe jana yanta e fewta e oppose aji ɗum ko defen mabɓe ɗum noon maire Simmandi Ballanto gandiraɗo Famara Sagna o wi wona gonga yo kanko ma Jambal Diagne yo fewnu haala makko ka kamɓe kay ɓe liggima ina wayno eɓena caggal Allah caggal Benno Bokka Yakar caggal président de la république kala ko ƴettiɓe ƴettiti hen kala ko jooɗiɓe ƴettiɓe jaada hen so tawi no mima ɗon eɗen gandi campagne santé affaire tuberculose ñaw wiyete noon ina heewi ga no feewi ɗum noon ɓe ummima eɓe mbaɗa safrude yimɓeɓe ɗum noon ko garati wiyete ala jobde hay hunde ɗum noon goto foof e gonduɗo hen yo waw ɓalladeɓe ko ɓuuri yawde e yaccade so no mima ɗon jeyeten ko to e Diatokko yantude e Boulouf yantude e Afiñam ɓeɗo goni koye nder iluji ina wayno oto wawa yaade toon kamɓe de ko laaɗe ɓe goni hen ko ɗum woni transport mabɓe ɓe mbino hay goto jolata e ɗeɗo laaɗe so wona jili sauvetage ɓornoɗo ɗiɗo comci so ronki ɗum a jolata e ɗe laaɗe commerçant ji e dennagal kamɓe ko hen ɓe goni ɗum noon laaɗe ɗe puɗɗima rappude kadi laaɗe ɗe ko tokose eɓe gullino eɓe noddi président de la république yo waw yeccitanade ɓe ƴewanaɓe laaɗe ngarɗuɗi bawɗe yadude e jamanu haade kamɓe ko ɓe ngala golle goɗɗe ko ɗum tan woni golle mabɓe ɓe ummoto toon kadi mabɓe gara ɗo ha e nder Ziguinchor guila e jeeguji mabɓe ha e golleji mabɓe fof ko mabɓe ittotoon ɓe gadda ha gaɓe como kadi ɓe nawa ha toon ɗum noon moƴƴi ɓe mbaɗa koɗo holni ɗum noon Weltare TV musidɗo men Ahmed Issa Kébé gorko mbotto kabaruji ɗo foɗo e radio Zig FM jokkordude Ghalii Abou Bah yo Allah ken walta e jaam Allahumma amina Seydi Kébé kabaruji men e ɗemgal Pulaar sen nomima to Ziguinchor koto leydi Mali paɗena colonel Sadio Camara kañum woni jagorgal kalfinaɗo ko fate nden ka e kisal hamo leydi Mali o tawtorama cérémonie ko fate tottiragol armée leydi ndi ko fate avion ngaji kesi pula wondude hélicoptère uji e radar uji ɗum wonno ko ñande jeenaya lewru août gonɗen ɗum o holliri hen noon weltare makko mawde no fewi o wi oɗo armée ina hollir tigui wonde ko witede valeur guerrière ɗi Mali ba ardino cérémonie o noon ko colonel Azimi Goïta hoorejo leydi ndi ɓe tottiri armée o noon avion ngaji de guerre wondude hélicoptère uji e radar uji kewɗi matériel o kala noon heeɓa koye partenariat donna hakkude leydi Mali e leydi Russie oɗo matériel noon ina ɓeyda tigui mbawka e hattani wonande kay dadiɓe leydi ndi cérémonie o noon waɗi koto boowal laade diwoje ngala Modibo Keita yimɓe
e gouvernement hewɓe tawtorama hen ko wayno colonel ko wayno chokela kokkola mayga kañum woni hoore jagode leydi Sadio Camara noon hollirde weltare mum o waɗi toon discours pattama limijo no feewi ha joni ko leydi Mali keddoɗen premier round négociation woni kaldigal ko fati kay hakkude laamu leydi Mali e Côte d'Ivoire ko fati goppita golo capanɗe nayyi e jeenayyi walla mbiyen ko fati nangugol capanɗe nayyi e jeenayyi militaire Côte d'Ivoire naaɓe to ganoɓe ndera Bamako lamata ko leydi ndi to bowal diwaji ngal Modibo Keita ene jogui arma garɗo no feewi ngal ɗon kaldigal noon walla mbiyen oɗon premier round gasi ha laaɓi ardino on round noon ko président leydi Togo hono for ñasimbe yadema kañum ardino oɗon round o noon gasi ha laaɓi kono noon haydara ala ko heɓa hen to banggue goppirgol ɗiɗon militaire uji e oɗo saaha joni noon ɓe goni tigui koye gembanade ko fawte round ɗiɗaɓo on round noon hono Alassane Dramani Ouattara ko horejo leydi Côte d'Ivoire o erima Macky Sall horejo leydi Sénégal kañum kadi woni horejo fedde Union africaine kono noon kadi o erima Oumarou Sissoko Embalo kañum woni horejo leydi Guinée Bissau kañum kadi ardi ketala CEDEAO ɓeɗo ɗiɗo ne mbawa tigui tawtoyde for ñasimbe yadema horejo leydi Togo cuɓaɗo kay médiateur dogde koyɗe jaam no militaire uji ɗi goppira beele ɓeɗo ɗiɗo so beele ne janta e makko omo yakori tan so ɓeɗo horeɓe leydi le ɗiɗo so janti e for ñasimbe yadema ene wawi tigui ɗuma dossier o ɓosa saabu oɗo saaha joni dossier koko dari kakam ko noon kadi Nations Unies ene watti hakkille mum no feewi ene dari no doole mum ponno e oɗon dossier no militaire uji ɗi goppitira hollirama noon ko debbo Nigéria najo goto biteɗo Aminata Mohamed kañum woni cukko kolaɗo kuuɓal de Nations Unies ko kañum jokkodirta e kala saaha e laamu leydi Mali beele kayno militaire uji ɗi goppitira ha joni ko leydi Mali keddoɗen ñande altine jeetati lewru juko gonɗen ɗum commissariat mo 2e arrondissement de Kayi ɓe teɓima neɗɗo goto jeeyaɗo to Niger o nanga noon ko sara premier pont wuuro ngo o nanguira noon ko jogade maale wat bonijo saabu ka yimɓe donki famdemo ko yimɓe legal ngal noon caggal nde teskiya garta makko donki famdemo mbawi tigui haalande dadiɓe ɓe commissariat ɓe 2e arrondissement siftinde on noon guila ñande capanɗe nayyi e jeenayyi militaire Côte d'Ivoire naɓe nanga nder leydi he taw ko joguitiɓe petlaji tumanoɓe noon yataw jiiɗano bonnude leydi ndi e nder guidde laamu guila ndena hono systéme sécuritaire mo leydi Mali woni tigui koye alerte maximal ko ɗum saabi noon eɓe daari doole mabɓe no ponno caggal nde commissariat 2e arrondissement nde tini ɗum ko ɗon tigui faye makko teɓimo kanko sagato caggal nde ɓe nanguimo noon ɓe mbawi tigui namdademo namde kewɗe o sali jabade namde ɗe ɓe namdoto ɓe mbimo noon yo addu carte d'identité makko walla téléphone makko o holliri wonde to woni ɗo o ala carte d'identité kadi o ala téléphone caggal nde ɓe puuyimo noon ɓe tawi o semtat saabu ɓe tawi makko carte d'identité militaire wondude passeport makko wondude permis conduire militaire taw hollirde ko Niger najo spécialité makko noon ko infanterie première classe matricule 96 140 ɓe tawrimo kadi omo jogui téléphone digital woni téléphone ngaji ɗi kewɗen wiide écran e nder inde makko noon omo wiye Yacouba Zakaria o jibina ko le 1er janvier 1976 ɓe nanga on jibina noon koto wuuro wiyetego Saga ene tawe nder leydi Niger ɓe tawrimo kadi carte des Nations Unies en Côte d'Ivoire woni tigui koninkoɓe taw ko koninkoɓe neldanoɓe koninkoɓe fedde Nations Unies neldanoɓe e nder leydi Côte d'Ivoire e mbadi onisi numéro matricule kartagal noon ko 26 322 enquête nana jokke makko kay beele ɓe ganda hol koyɗe o doganno kabaruji men jolam jaɓeri ma jaaha to leydi Afghanistan fodde kene ɓuuro capanɗe joyo rewɓe ɓurɓe wonde jamreɓe e nder Kaboul lamorgo leydi Afghanistan ko jaltide tigui mbaɗino cuusala mumen wadde moɓodiral mumen yeeso ministére de l'éducation hollirde mette mumen e namdade kadi ko fati liberté yi hollirde tigui wonde ne kiiɗa ne ɓitta no feewi yidde mabɓe noon koɓe gokke liberté mabɓe ha timma ɓe ɗacce ɓe sukaɓe rewɓe ɓe ɗacce jangga école aji kamɓe rewɓe ɓe kadi ɓe ɗacce ɓe mbatta gollade nde taliban noon ardiɓe leydi ndi nde tini ɗum ko ɗon tigui gaare mabɓe ne jogui petelaji pelli piedde dow gam yidde hulɓe ndeɓe ne jogui cabbi kadi piiɓe piile musɗi no feewi cariɓe cakiɓe siftinde on noon kene wona joni hitande ko taliban en garti e laamu ko saliɓe kala ko fate jangde debbo walla debbo gollade e nder gollorɗe leydi ndi koto leydi katana paɗen aljuma hanki o laaɗe leydi Russie ɓe mbawi jorde pettoje mabɓe bomboje mabɓe e wuuro Ukraine nago wuuro Ukraine witego Kramatorsk ko wuuro noon ko
kango woni wuro mango sakketa heddingo e juuɗe leydi Ukraine taw koto banggue leydi Ukraine heddingo e juuɗe wartani e leydi Russe juuɗe leydi Russe taw koto banggue région biteɗo Donetsk to funnague leydi ndi waɗi noon e nder bombardement he yimɓe ɗiɗo mbasi hen pitali men 16 waɗɓe mbarmi hen bombardement o kadi saabima ha fodde galleji nogas kili hen ɗum saabima kadi cuumu e nder ngal ɗon legal koto Montenegro toon udditen kabaruji men aljuma hanki o ko pellodiral woni tigui fusillade waɗi e nder wuuro witego Sittingue ene tawe to centre woni to hakkude leydi witendi Montenegro sappo e ɗiɗo neɗɗo mbasi hen pitali men jeegomo woɗɓe mbarmi hen e nder ɓen jeegomo barbuɓe ene tawe hen policier goto en cuwa andude noon holko saabi ngal ɗon pellodiral wonon fusillade so tawi en keeɓi ko ɓurɗo labde ma en gartu hen hano hannirtini musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceerra ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen kabaruji men e ɗemgal pulaar e sawtaye ko musidɗo men sehil men Ghalii Abuu Bah to karallagal ko beñi men sehil men Saydou Abou Bah eɗen mbiya kadi dendagal hettiyankoɓe radio Mauritanie ñalawma aleda janggo sanga 16h woni takkusan yon battu hakkillaji mon e noppi mon e radio Mauritanie taw ko radio mango e émission men bitengol cifti en e cifti e daari musidɗo men sehil men Abdoulaye Ndiaye yuɓɓinta e ñalawma janggo o noon ma en mbaw ɗoftodirde makko wondude e Moussa Sy taw ko piyowo guitare piyowo hoddu ngana ɗum noon e mbiya bandiraɓe ñalawma janggo o batte hakkillaji mon e radio Mauritanie wonande kay yiɗɓe heɗade ko fati cifti e daari gasi ha laaɓi ceera yo Allah rokku en hirde jaam